Allo assalamu alaikum haray mi hewrike on fop on yi di photoji plaque je on yi be yehi dabola do wargo tournoi doté du général Mamadi Doumbouya on yi be wadde do photoji c'est-à-dire kambe o ko wi constitution wada don e jama on ar vota kadi e hore dum no miyeto ndo hunde wotere adembe be respectare parole mabbe on 5 septembre ko be yudi ko yeso cour suprême yeso peuple de Guinée yeso arnal l'enfant ko constitution hombo be addanta ndo holode ko constitution honno be engagante ndo benna ko fi rewbe be ko fi yeyobe be ko fi doginebe be ko fi julabe be ni yala korto kartaji be respectare parole mabbe on 5 septembre goto ni Mamadi Doumbouya ni ses collaborateurs ni le CNT ne porterait candidat les élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Article 45, 55, Menda et 26. Be respecta la yehude muro. Kambe be wayen addande do constitution, be na constitution mo 7 ans, ibe no dikade jama on kadi yaw vota. Ko mineta jama on watte ila andon wata jabudo wadugol hay e hunde ko be nodata en ko fi honnu be yeta ken fi fonike menge be yeta ken fi billoba be yeta ken fi Habib Maran Camara i maide général Sariba Koulibaly e docteur Mohamed Djoubate e yiben non fu warama jonno e umpitaki fi fonike menge billoba e Habib Maran Camara be ara do non be yalta be wada sortiji mabbe ni be yabe wada tournoi je nder leydi ni be wada campagne nder leydi ni hande ni Mamadi no wadane de enquête fi 20 millions de dollars hakkuno mako Ousmane Silla mais be wolata fi dum no kambe be memmina do fi dossier mo ergine mo 4 millions de dollars environ 5 millions de dollars be da ko 20 millions de dollars o yi villa Mamara Camara so don Conakry do ka o be ni ko 7 milliards et 7 millions de dollars pardon 7 millions de dollars frangine pardon 7 millions de dollars jonno 7 millions de dollars dum ko jelu ko combien de milliards francs gina non on non ka pa jonno fame si tay be loddi jama e di constitution o ko be programme wata goto noto e dum non ko sama kala jokka wata goto noto en fop meden yo anda yo labangen be do wallahi billahi quelqu'un soit mede tori do e o constitution mo be woni nde do ko septembre mede tori do e septembre hewtude yo alla taw harabe no wodi ko hirno hara na halugol fi goddum gondo parce que en fop mede de ngandi mi addana yen do yewtere je fop qualité mais monsieur Baouri be bonno hide no yalta do wada be ko haaju mabbe be won wadire be yi kambe candidat je mabbe ko Mamadi porte parole du gouvernement Ousmane Gao inni kanko ko candidat je mabbe ko Mamadi Camara en fo inni ka Mamadi mori kon le yalti alternative on kanko ya mara goto ala sina Mamadi ene de suti dum non be de ngaybinde mo mengo en ala hide kon fejjude almami be en kankan premier imam kankan o yalto in wata Mamadi akitu lamu hunde so akiti lamu ngu ara o hebi problème o akita lamu jamais de la vie dum holo de dum hoddo don no donc watane hila moja à très bientôt en wakiloto jusqu'à la victoire finale mais de tori do 5 septembre yo taw hara Allah o kibe do ko be hirno hara na hala fi constitution hala de fi mudo